Fedde Ɓamtaare Jowol, Jowol Saare Kisal, kaalden nafoore Jowol. Mawnde, 16 lewru korse, hitaande 2023. Ina hawri e aljuma 27 lewru saftoraandu, hitaande 1444 fergo. Daawal keddingal hakkunde men e juulde taaske ko balɗe 11. Ñalngu pinal Jowol to France ko ñande hoore biir, ina hawri e aset 17 lewru korse, hitaande 2023. Hono musidɗo meɗen Amadou Alaji mo cuuɗi meɗen Ndulumaaji Funeeɓe, o wi, Pulaar wi, so doole ndonki, yo doole keɓɓito. Law ko si. Natal meɗen hannde teddiniraama wuro meɗen Kanel e Kanareeje, e denndaangal banndiraaɓe rewindiiɓe natal meɗen ñalɗi. Ɗum noon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, to ngonɗon e no ngonirɗon kala, yo jam Allah e kisal won e mon. Sawto, Koninke Leñol, Gelaajo Sow. Kuɗol, Haandini Si. Wallifo, Ceerno Aljuma Njaay, mo wuro meɗen Ɓoggee. Ɗum noon, yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama.